عليكم ورحمة الله وبركاته ko salminde e juurade hande noon eɗen janga alif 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 nde poti mbiyen ko ɗi joyi ɗone alif ɗone alif ɗone alif nde foti tati ɗone alif goo alif ɗiɗi alif tati alif nayyi limɗum ƴewde foti mbiya goo ɗiɗi tati nayyi joyi jeegom jeeɗiɗi jeetati jeenayyi sappo sappo e goo sappo e ɗiɗi sappo e ɗiɗi ma nani ñalawma ko ni foti to bange eruji muɗum hitande ko ni foti e bange ayi daga noon sappo e ɗiɗi ɗo ko he neɗɗo waɗa on jiide joni noon wiya saɗa masa etoɗe nder ndani ko ɗo masɗe jaltata masɗe ko ɗo jaltata nde wawa janggoyade kala ko yaltani ɗo andu masgal wawata heɓade wiyanam hande mbaɗen ndani ay ɗo ko alif wonno ay tiginte alif ko gotum wadde ko ngal ɗo portal wiyete a alif o e tiginte ko gotum ko ngel ɗo portel less wiyete i ɗo tiginto lambo hakkude to ngawa dow wiya u ko o saabi u o ɗo waɗa ndani ha gasi waɗa kowal e dow mum ko nganɗo kowal addi alif o jangi on paami ɗon ɗo noon ala hen kono waɗi tan ko ha tan limore nde wasa yende o woni oɗo ɗone ɗo mbaɗa ɗo hene tiginte ha gayna ɗo mbaɗani mbiya an ɗo noon mbaɗani mbiya in ɗone mbaɗani hakkude he mbiya on gasi ɗo ko poore ayi tigin gono ɗo tiginto nde wonno oɗo teskuyemayo wonɗo no moƴƴi ɗiɗi ala porgal goto waɗi goto o waɗi porgal o fooɗi mo o ay oɗo ko i ko oɗo fooɗi mo mbiɗa i ay ɗo ko u ko oɗo fooɗi mo mbiɗa o ay ɗo ngel toɓɓel ko e kono ko oɗo fooɗi mo alif joɗi fawi hen gasi ko ni masɗe mbayata nde mbawa ɗum famde ɗo tan masɗe kaaɗi ɗo noon ekko ma hande jawa famde masɗe tawde mi holli masɗe pular no mbayi hande kadi mi holla on masɗe qur'ana arab no mbayi kono paamon
goo ɗiɗi tati nayi ɗo haaɗi wadda ko oɗo woni oɗo onji oɗo arti woni oɗo ɗiɗi oɗo wonti oɗo oɗo wonti oɗo onji oɗo arti woni oɗo oɗo arti woni oɗo ay oɗo arti woni oɗo ngel ɗo toɓɓel noon ko gafode jeeyede sabu sa wi agna agni watawalla watawalli ay wadduha wadduhi ɗum saabi noon waɗira ndani kanƴe fof ɗe gada lawol gotol ɗum ɓallo haqqille ma o so tawi faye masede mbasa anoyde joni noon tawde Allah wallima a watti yiide pular wadde waɗeɗo ay anani ngel ɗo portel dow woni a portal les ngal ɗo andu woni i ay woni i ayde ngal ɗo tural woni u ay ɗum ɗo nani ngal ɗo kowal andu ko a sidda kala mo jiiɗa andu ko a min ngaroy hen ha laaɓoya oɗo ɗiɗi ɗi ay ko a o woni ngal ɗo gootal gongal ngal woni oɗo na ay woni an ay ɗo ko an an gooto o woni i o o moni goɗɗo o woni na o ay woni in ay in ɗone gooto o woni u o woni oɗo woni u o goɗɗo o woni na o woni un ay ɗo joni nananɗo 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 waɗi ɗiɗi dow an ɗiɗi less in tuɗi dow un on jiide ɗum ɗo jiide kasi ɗone ngal ɗo portal ko ɗo fooɗi mo waɗi wiya ay a o moni oɗo o moni wiya ay oɗo o moni ngal ɗo porgal a ngali wiya i ɗo u o nani ngal ɗo porgal woyɗo wiya o ngel toɓɓel woni e ɗum ɗo foodimo ɓeyɗa hen e goɗɗo woni e agne watawalle waddu he ma agne haytoyi ɗo tan haqqille ma wonata yaawa yiide masde ɗe e tongol kala nde ƴettuɗa alkulal gootal aɗa janga ngal hoto heño wadde joyi dow tati hakkunde nayi less on paami ɗon ɗo woni yaltirde masɗe ɗo so ɗiggani masɗe ma jahata ɗum woni ha abajada ay ko a fuɗɗori abajada ha wasa ha ko on fuɗɗori golle ɗe waɗa wiya a i u aa ɗo ko an ɗo ko in ɗo ko un ɗo ko a ɗum ɗo foodimo ɗum ɗo ko i ɗum ɗo foodimo ɗum ɗo ko u ɗum ɗo foodimo ɗum ɗo ko ɗum ɗo foodimo gasi wadde a i u aa kowal sidda
ɗo ko an, ɗo ko in, ɗo ko un, ɗo ko a, ɗo woni polle ɗe, ɗo woni polle a, i, u, e, ɗo fooɗani an, in, un, ɗone fooɗani a, i, u, a, ɗo fooɗani an, in, un, ɗone fooɗi a, ɗone fooɗi i, ɗone fooɗi u, ɗone fooɗi i, ari ardi ɗo tan mbawata ganda jande ma yaawa masde ɗo ummorto en joni noon mbaɗa hen ekko mum no mbatta mbaɗani mbiya go'o ɗiɗi tati nayi joyi ay go'o banani ay banani ay banani ay banani ay banani ɗum wiyete ba oɓani woni ɗo henne go'o ɗiɗi tati nayi ay joyi ha tan jawa famde anani on paamande joni yeru mbaɗen ndi ay ɗo woni ba ɗo woni ba ɗo ngal ɗo portal addi ha wiya ba ay bo e a ba bo e a ba ay oɗo woni oɗo ay ɗo wiya ko bi ɗone wiya ko bi wadda faami oɗo i woni oɗo ay ɗo wiya ko bu ɗone wiya bu wadda faami o woni oɗo ay ayde ɗo wiya ab ay anani banani wadda a wona ga ay wadda faami o moni ay one waɗani e dow ab ay ɗone ab wadda faami awo ko sidda ay ko woni mbawita ɗum waddano ba ba be be bo bo ab ab ay ɗo noon sa waɗi ndani sa waɗini go'o ɗiɗi tati o gasi oɗo mbaɗo kadi ba ɗo ko mbaɗo kadi ba ɗo kadi ba ngara masamo mbaɗani ay ɗo ko ɗon ba ɗiɗi wona ban anne ɗo wonno ba o hanti hen nano woni ban ay ɗo wonno ano annani ɗum ɗo woni an wadde ɗum ɗo woni ano ay o woni bawo o jangata ɗo mbiɗa ko bin ɗone a wi in wadde oɗo woni ino ay innani ɗum ɗo woni ino innani o woni bawo bawo nani wala mbiɗa ben ay ɗo mbiɗa ben ben ga mbiɗa ben ay ɗo mbiɗa ko bon ay ɗo o nani ay na o nani wadda faami ɗo woni
in o ɗo woni un o wadde un o nani ayi un nani o woni bawo nani wadde mbiɗa ko bon gara mbiɗa bon ɗone garɗa mbaɗɗa dani mbaɗɗani ayi mbaɗɗa dani ayi mbaɗɗa dani ayi mbaɗɗa dani ayi gasi ɗon nayi ɗone garɗa mbaɗɗa baa ay ko oɗo woni ba woni oɗo yenti hen ko podgal o ko podgal addi wiya baa anne mbaɗɗa ɗo henne ɗiɗi wonti ɗum ɗo wonti baa o woni baa o wadde a faami oɗo baa nani naati ɗo wiya baa ayde ɗo baa oɗo woni baa o woni awo mbiya baa ɗone ko bi ko oɗo fooɗimo o fooɗi bi o ɗum saabi mbawɗa wiide ayi bi ayi ɗum ɗo fooɗi mo anne mbiɗa bi ayi faminade wadde oɗo waɗi ha mbiɗa podgal one mbiɗa bo ayi bo waɗa ko oɗo wow pooɗirɗa ɗum mbiɗa bo gane mbiɗa bo waɗa ko oɗo wow rokkuma ɗum wade fodde mbiɗa be be ko oɗo yanar gonɗo ɗo o e oɗo allif jowiɗo rokkuma wawde fodde ha mbawɗa wiide be nani ɗo ekkoma fuɗɗorto aɗa wadda hen noon seno waɗani tan jangdema yaawa hoto heño hoto heppu yaaru jam jam ha jiita ko jiɗmi waɗandema ko jangdema nde yaawa ɗum ɗon ko ekko tan nde wonno ɓoyata garana e masɗe he ko jangde codol mbaɗanmi on jawon yiide bindi jawon jangude bindi ɗum umani kam wona goɗɗum wadda ƴette kuɗi mon e carnet mon mbañirɗon jangon ɗigga ɗo ba bi bo ab ɗo ban ben bon ɗo baa bi bo be bare ɗum ɗo haɗa jiiɓade nani bare boɗejo ɓalejo on ji nani on jiide jonon jehen ɗo garan ɗo mbaɗan mo ɓalejo nani goo ɗiɗi tati nayi joyi nani baajorɗo wadde ɗo mbaɗa ɗo henne ni ɗo henne mbaɗa ni ɗo henne mbaɗa ni ayde
ɗo henne mbaɗani ɗo henne mbaɗani ɗo henne mbaɗani ɗo henne mbaɗani ngara masa ɗum nani ba bi bo ab kol ab sidda ɗo ko joyi ɗe pooɗani ba bi bo ab ɗo mbiya ban ɗo mbiya bin ɗo mbiya bun ɗo mbiya baa oɗo fooɗimo mbiya bii oɗo fooɗimo ay oɗo fooɗimo o yanara fooɗimo on ji mbiya boo oɗo wotaƴƴo fooɗimo on jiide oɗo bee ko oɗo yanara on jiide Allah joɗi oɗo fooɗimo ko ni jangde ma wayi alkulewol baangal gasi no pooɗono ni arame ko ɗon tan wayi kamɓene aɓa yi'i tan yaadu maɓɓe bange no masirte hankkadi to ɗiggi kala ko jangete e ba masgal gasi ɗo mbaɗani keɓa ɗo 5 ɗo keɓa 3 ɗo keɓa 4 wadde mbaya ɗo henne laaɓi wawde seenu ɗum hadema ay nani ay hankadi kala ko wayni hankadi tampintama ay nayi ngal ɗo alaw gotal woni alawma ekko gasi ba gasi ko jangata ba ko ni foti ɗo ɗiggata ceerta e majjere muɗum mbaɗani tawde aɗa yiya pular seeɗa waɗani sa saggita ɗo ko bi nani ɗo ko bu on ji ɗo ko ab anani ay banani wona ab ɗo ko noon tan wayi wona anani banani wona ab gasi ɗo ko ban ay banani an onani wona ban on ji ɗo ko bin ay ba onani ay in onani gasi wona bin ay ɗo ko bun ay ba onani ay un onani wona bun ɗo porgal mbiɗa ay baa a fooɗi ay baa a fooɗi wona a wi ɗo bii ay a fooɗi ay bii a fooɗi wona ɗo mbiɗa boo ay boo a fooɗi wona boo a fooɗi wona ɗo ko bee mbaɗani bee ay kasi ekkoma nani ɗo tan toppitoɗa mbawa ɗo hankadi jangdema fokkiti a hollama allifo no masirte ekko ba o a hollama ɗum ɗo tan so ɗiggi tan kadi kala ko minno resmana a jangat inchallah
jangin ba bi bu ab ban bin bon o e nandi oɗo foɗata oko pooɗo oko ban oko baa on tami bi bo be ɗowri polle ma ɗo ba bi bu be ɗo foɗani ba bi bu ab kowal ab sidda ɗo ko ban ɗo ko bin ɗo ko bon ɗo ko baa ɗo ko bi ɗo ko bo ɗo ko be Allah manam ɗon ɗo tan teskoroɗa jangdema yaawa so gayren e maskolol hankadi a dañi damal ɗo dariɗa mbawa fokkidde ekko ma nan ɗon woni hen sippirde hen nde gartaten ñina wonde taw Allah wallima aɗa dañi damal kadi wawde yiide masɗe sede masa tan yawat inchallahu taala yo Allah wallu kadi yo Allah newnu ko musidɗo mon guimo saabu Allah yayali kola Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam yo Allah wallu kadi yo Allah newnu yo Allah reen aɗa yamon walluma noon ɗoddu en 0221 117 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li nodda e WhatsApp e mbaɗa vocal ma gacca ɗon sa ari namdoɗa saggere ma a saggani ɗum jinmi yo Allah wallu yo Allah newnu yo Allah reen yo Allah on gondiɗo on jarama musidɗo mon guiɗo mon alamudo mon nder e bowal yaya li kola Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam.